بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ha joni eden jokka yewtere meden e be do yimbe mujjube hawrunobe e Cherno Muhamadu Jallow wadda wi en Cherno Jallow wodbe andirimo yetti ema ko lawongol tarbini ema ko en yewtino wutondirgol mako e sering mo arska e yewtere meden bennude joni eden egga kadi goto e yimbe mawbe hawrunobe mako hutunduro e mako e bangal lawol gol e bangal tarbiya on don woni Cherno Aliyun dem juuritedo to sare inawi e njay kunda to Senegal salu o Cherno Aliyu demne feriri ko fuuta toro sare inawi e njum cagandel o jangi ha o dañi gandal ha o naati e tarbiya ha o yotti hen e martaba towdo woodi sifotoɓe wi'oɓe wondunoma ko lawol qadiriya o yidino jaggude ha o woni hen kalifa ha o yotti hen e martaba mawɗo woni hen kalifa mawɗo juureteɗo ɗaɓirteɗo du'aw kono o tini hoore makko wonko hedduri ko ɗaɓano ko to Allah o heɓani ɗum Allah moƴƴani mo o hawre oɗo Cherno Jallow e leydi Salum caggal nden Cherno Jallow immi mandar no wirnoɗe ni e jewte meɗen yawtude ari Salum gay Cherno Aliyu dem Ndiaye Kounda ko ɗo e leydi Salum o hawre Cherno Jallow e sare nawi e Madina Sangako nde hawri e Cherno Jallow tan o andinake ko oɗo woni ɗo Allah yettinomo to Allah o acci lawol ngol o jaggunogol woni lawol qadiriya ngol o jebbili e Cherno Jallow on tottimbo tariqa attijaniya ardinimo hen tottimbo hen lijasa mutlaga e nder jonde wotere ha hawi dendangal yimɓe wondunoɓe Cherno Jallow oɗo hono arrita ener jonde wotere totti ɗiɗo foof woodi e mabɓe ɓoyduɓe e makko kono wawani hebde ɗum ɗo ko oɗo heeɓi koye makko o yiɓɓe oɗo woni Cherno Aliyu dem ko arɗo ina ƴoogi ha ina hebbini o ko arɗo tan hebbintinede o ko yaaɗo ha jogori yottade ko yettinteɗo tan ko timmintinteɗo tan ɗum woni oɗo Cherno Aliyu dem Ndiaye Kounda ko neɗɗo mawɗo wonno gando rewannoɗo Allah liguranoɗo kurus wiyama o wiino kanko Cherno Aliyu dem nden o naati e lawol ngol ma o waɗɗe salatul fatiha ko hay goto meeɗa wadde e salatul fatiha te yimɓe seedanima goɗum wiyama kala haaju sattunoɗo kala ko sattuno kala ko liggorto e kurus pandaɗa na sattiri foof kanko Cherno Jallow nelannoɗum min nani e sifo min nani e mawɓe ena sifo hareyi ma meɗen Saïd Maty Ba radiallahu anhu woodi hare nde o parno yaade nokku ene wiye kawon hedde kawlah kanko Saïd Maty nde wayni Cherno Jallow yaade nden ɗon hare Cherno Jallow hatmo saabu taw ina yi sattugol nden ɗon hare eko yanata hen e pittali kono mataw taw o felliti tan nden ɗon hare nde o yaata Cherno Jallow
ko Cherno Aline dem wadunom wi sa bu sunaru mu artata nden don haripitali hewdi yani e mayre ndiye ha harade gasikadi ko Cherno Aline dem odo ko neli yehi ndin don leydi wadi ton khalwaaji du iton sabu taw leydi kam yakima leydi fuddi mo jidde kanko ni odo Cherno Aline dem wiyama e den don hare ngun don nyangu hare de satino sadugol gol andura kanko tan jurno tisubande nyande wiyama e der jurgol mako fidama hen kural e hore kurangal hiddi e hore de ko e khalwaaji mako riton di Cherno Jallow nel no wodi yo waton pour mojjintende reedi ndi e der khalwaaji mako ri o khaati kurangal yalti o fi bingal e wutte mako ha warta e Cherno Jallow e mo koran gal nani koran gal feran mo ngal donate horam be nani Cherno Jallow jali wiimbo ayi no sayfi warta njamdi ayi no sayfi warta njamdi on woni o do Cherno Aline dem to njay kunda kanko Cherno Aline dem kanko jibini as sayyida Aishatu dem on sayyidatu Aishatu dem on mam Cherno Omar Jallow jettuno on sayyidatu Aishatu dem kanko jibini bibbe Cherno Omar lomti be hande Cherno Jallow to sare na wi sare Cherno Omar Jallow ñoomi no haalano ni e yewtere meden yawtun ma en aro hen insha Allah e bibbe makko be e yewtere meden arore kanko Cherno Aline dem jay kunda nde ummi ni fuuta toro nde o feri wuro makko njum o fay ko ndar ndar dal ko sare barkinde so be khalifa be yewteten fo hewbe mabbe nde feri nokkoji mudum yeyi haato ndar wadi ton khalwaaji mudum ton do awuji mudum sare ne non ko ndiyam taarinde ndiyam non ko labal tan dum wadi khalifa bi hewbe yehi e der non sare nyibe ton dumunaaji juddi ina ligora kurus mudum kanko ndi o feri fuuta toro ko ndar o hucciti wadi ton khalwaaji mako ma taw Allah andin buton ton dal ko dabbata ko kanko ne ina salum ga o imme ndar o fay salum tagane o gayni ton khalwaaji mako e won gol mako ndar ndi o woni ndar ko jepti don soxnaajo ene wi kumba sekka Allah azi ngoy on don soxnaajo biddo goto debbo ene wi magga dem on magga dem tonto ndar kanyum jibini Hagie magga dem e fat fal magadem e mu fal magadem ha joni tan rabbi Cherno Aline dem e on don debbo ina tonto ndar ko neddo mawdo wonno kanko Cherno Aline dem ko woni ndar tuma ko jamanu tuba ko bi wonno ina abbi metan ina finna kanko ne o yi hino haa yani juude mabbe be jaggimo o jogo rawarede kanko e dental hewgal Allah tan e mojjere mudum e barke makko dandimo kanko be o jaggidano fof sabu ha ay ñangu be fonno warede ngu ñangu be dottanano fi warede ari ha ngondon ñangu yotti kambe fo be yaltina be adda e soldar français foddo be o warde
wala fodo sayinde be wari ni di ngondo sayina kambe fof be wari den be ari habe darima so daro ndarimo kanko cernalim dem ko mo andax wona ndar jeeda cerno alude mi bahaka onto ma o dartini kanko soldaro o dartini ko ligoto noko wan neke kambe war goji de be warata ni rewani dawul e ben wara yimbe hewbe taw ko to nyange tan sabu o do kam o yimo tan andi ko neddo mojo o heptinimo ndax cerno ali dem ko woni ko ndaro ko jora no kitano acciti ko mo juro to ndamiri na imo ndar na ya furato horna ton soro dammi na ara ina yeyandar ko ngol makko yey gol ndamiri wala nayi ko hen o do soldar andimbo ndax mo be yeyano dammi ga kan mabbe don don heptini bo yum wa ndax ajja ka ndar mo ba hakay ko ndar jeyam o mo ndax wona an yeyano min dammi ton ton dar o ba hakay ko min o andi neke kambe hewbe de be jagata hewbe be warata ko tonyetebe tan don on soldar yafi be kambe fof cerno ali e ben fonno be wara dingu jangu fodon o yafi be be andi neke e be wara yimbe hewbe hisbe o be he on yafama menen wona ono medda bita ko yimbe bonnobe yakobe tamen dabita hono non ko ni be labbe dum ko e barke cerno aliou dem jay ko ndaji ya nden be boci o boci tima don e jaggugol gol gol don jaggigol taw ko rufis ko wonno woni tingeej o ruti ndar o yaafi on don mako soxna jom bo yetuno ton bo ino den o joni on ko mbasek ko wati dem woni biddo mako wi ama taw on en tolni e intere tan don non o fokkiti o yalti ndaro imi salum mata taw alla andini mo ko daboyta ko ko salum woni ton o yidi e cerno jallo no halirden ni e sari wiyetende de sanga ko inde hedde karan kono yide e cerno jallo on to timbo lawol tijaniya wani mo hen tagdim wani mo hen khalifa to timbo hen lijaza e der jonde wotrande do yidi don e cerno jallo be sertani ko cerno jallo nyibi ko salum fuf e kabada ha kaso mas ha pari rutade futato don fu di sertude kanko cerno aliun dem o arti hirnaani non imata mi don arti wari banjul kadi banjul o nyibi don dumune banjul ne ko non darni tan ko jazira ko ndiyam taari dum ndiyam ko labal tan dum taxi banjul ne keli fe keli ba bi hewbe rubi don wadi don khalwaaji mudum e tarbiyaaji mudum gene sheikh omar fouti en ha e cerno jallo en fof tonto banjul dew ari o yidi don e debbo goto serer ko mamirawo meden ina wi'e grand sifal on ko jiwala iwri to
to sin hari hari banjur kon neddo barkino debbo barkino do wonno dalila mudum bo jogino galle yaajo e hakkunde banjur dum ta ko neddo jogido hunde tan dañano dum on don zaman ko don o yi cerno alim dem to banjur ma taw debbo o kanko ne won ko Allah andino bo wandi o do de barki ina makko barki ina makko ko yewtidi e makko ko hollimbo ko yiddombo ko de biddo makko debbo on biddo debbo ina wi'e Maryam Nyang debbo yoddo tagu wonno taw ina hawi cerno ari dem hono dum fo tawa wonirde kanko mo woni almudo tan jogaka haydara sona defte makko tan rapudi defte makko na yeji hono o wawata resondirde e odo wondo e odo nema ina wondo ni do mudum badi hay garaji fali hori mudum sehla makko be feranno bo debbe andi ebe ombo anni okude odo makko be do debbo woni mamede Maryama Nyang ombo anni okude odo almudum andalaji waga hedal sona defte mudum na yeji hay sehla makko be feranno mo hen kanko garaji fal o wiibe onon on yiani sona de do defte tan min non midi yide do defte nayeje midi yi kadi non ko woni tiagal majje onon yi an sona oro ni do manda ala haydara sona defte mudum nayeje rek e tiom ci mudum hakindi joga ka haydara onon ko dum do tan yi don min midi yi de do defte midi yi kadi ko woni tiagal majje witi on mako biddo debbo kanko grand fall wite do Maryam Nyang ko khalfini mo ma meden cerno aliyun dem on don de on Maryama Nyang on Maryama Nyang kanyum jibini ma meden as-sayyidatu Aisyatu dem on sayyidatu Aisyatu dem ko on ma meden cerno Umar Jallow jettoyno on don jibini bibbe makko don timobe hande ben makko bibbe mawbe ben makko bibbe burdo o hen mawnude e worbe a fo way mabbe ko maymunatu wi'eteno rewti e makko ko bameden Alhaji Cherno Muhamadu Baba Jallow kanyum e musidbe mudum den on serel grand sifal ko gando wonno sabu ndebe fela nombo o mo yidi okude biddo makko debbo o makko biddo debbo mojjo mbadi ala mo yidi mbo okude sana al mudum andala jo waake haydara sana defte mudum nayo nay woni defte mudum nayeje kanko ta o mo yi ko woni ko yeso Allah hollina mo ko woni ko yeso ko arita ko yeso nden wori ko Allah andino sabu en yi barke yaltude e ngal don dewgal ta gande no jitti wono boyani banjul wono capital ko sare mawre ko fofre ndata e mayre dum wadi yimbe mojube ko doganobe capital uji ko fofre ndata en julbe hefer jamaaji e englisaaji kanisaaji fof jilondirta hen bali e mbanku fof jilondirta e sare de dum wadi kambe yimbe mojjube fof ko doganobe teruuji sabu bonandeji xewoji di hen don o yalti kanko cerno alim dem
banjul o yewu sin cion diema ko sare wi'etende nyaay kunda ha joni sare de ina wuri jumaaji ina to ina rewre Allah daraaji ina to ina jangi alquran ina hunje dude sare ina to ina jangi kalam bulam dida nyaay kunda gilda salum ha gambi ha kabada kalam ina na nyaay kunda ina di andi enden sare cerno aliun dem leli on bodon jure ha joni kanko e bibbi mako e tanraaji mako ene jeya yimbe mujjube kadi hawrunobe e ma meden cerno Muhamadu Jallow alhaji abdullahi nyaskawla on non be hutundir ko e bangi tariha tijaniya on wi eten boko jolfo hay tawi asli makko ne asli o ko halfula kono non taw waylitima ha wonti jolfo be ha jolfo ni ko be halano kambe ko jolfo be andi on cerno al haji abdullahi nyas on boleli ton do kawta o ton jure kambe ne ko yimbe andube ko yimbe barkinbe ko yimbe andabe ko yimbe jurotebe kanko hutondiro makko e ma meden cerno Muhamadu Jallow wala cerno Jallow ina yowiti e tariha tijaniya kanko Sheikh Alhaji Abdullahi Nyas ko cerno ali demo yidi dabude lawol gol wono yidi yido dabbe makko lawol gol kono ben mawbe mojjere mabbe e teddinde be cernabe mabbe taxno be yawtano tottirde lawol gol don day bonde cerno mabbe ta cerno Jallow ina don isalu cerno alindem kala arno dabbe makko lawol gol o jofurno mo yaaya to cerno Jallow wala kam o wima ya fadha o yida e cerno Jallow taw o yewtide makko cerno aliou o cerno ala jabna nyasde are makko arane makko to timbo lawol gol day ko yimbo muñanam taw ami yide cerno am e on don dum ne ko on fadatono ko yide o yide e serigne Muaz ka kan wala jabu na nyas den o yidi e cerno aliou dem o dabbe makko lawol gol on to tani mo taw ina fada ha yide e cerno mo dum woni cerno Jallow e der dum o yidi serigne Muaz ka kam kon haji abdullahi nyas on ko seyil mako wonno on don nay moto cerno Jallow cerno Jallow tuttimbo lawol gol tuttimbo ijaza mutlaqa kadi e lawol gol kanko alhaji abdullahi nyas kawla koy mo qaddamebe cerno Jallow o jiya kanko on alhaji abdullahi nyas du ummido lomtinombo ko biddo makko ene wi Muhammad Aminatu Nyas o lolirno on lomtinombo tiagganen imo don ko gando mawdo wonno o windi ko heewi ene jaabi be makko kanko alhaji abdullahi nyas wiyetedo hande Cheikh al-Islam to Senegambia woni alhaji ibrahima nyas woni koy bibbe cerno abdullahi nyas jiya kawla
kanko ne ko gando mawdo kanko Hadji Abdoulaye Niass le kanko Alhaji Ibrahima Niass biddo Alhaji Abdoulaye Niass dimo ko minirawo e Muhammad Amina kambe jidi baba kanko Alhaji Ibrahima ko gando mawdo o tarbini yimbe hewbe gila Senegal ha Gambi ha yel ha Mauritani ha gine ha gine bisaw ha Nigeria ha ele de arabobe o yottima hen o tarbini henibe ene jiya kade yimbe mawbe mojjube hawrunobe Cherno Diallo tonto salum Cherno wietedo Alpha Seydou Kohil kanko ko torodo no wirete nitu gamen kabada ujia kanko ne tandira mabbe feridi ko fura toro ko di salu sare mabina ina don ha joni ina wiye Kohil ko sare dine kanko ne ko adinde hawrata e Cherno Diallo taw urini Qur'an ko jangi ha o dañi gandal kanko no yi Cherno Diallo tan o yona bo jibili e makko ko nyaagi mo lawol ngol Cherno Diallo rokki mo lawol ngol Cherno Diallo wadi mo mukaddam Cherno Diallo totti mo lijaza mudlaga kadi e lawol ngol woni mo yida foftota ali adotana kalimore bi on bo wi anno mi wadi duubi heewdi e kurus duubi heewdi mari dum e kurus kono non ko hawrumi ko o do charnaaju o dummune dabbo bu men wondi men naftorima e makko ko men naftoraake di duubi yawtudi mari duubi heewdi e kurus kono non de hawrumi e Cherno Diallo o dummude rabbido bo wonduma e makko ko naftorimi ko e makko men naftoraake dum idi duubi yawtudi den ko de hawre e Cherno Diallo alhaali makko timmi ko non kadi ina jaa e mukaddame be Cherno Diallo kadi musiddo makko kanko o do nawe Alpha Ndungu on ne ko e Cherno Diallo o fuddi tarbiya makko Cherno Diallo faati o kontini tarbiya makko e Cherno Aliyu dem jaay kunda on timinani bo tarbiya makko totti mo lawol tijan wadi bo hen mukaddam totti mo hen lijaza woni Alpha Ndungu ko hen ina jeya e mukaddame be Cherno Diallo kadi yimbe mawbe be hawre salu yuna tafsir as-sa'id matiba biddo as-sheikh muhammad ba wala mabajahu mabajahu on koy sheikh omar yetti lawol ngol Cheikh Omar ci funnage ina ton fella jihadiji mudum kanko aburi sin e salum ga on bo fella ga jihadiji makko kanko on tafsir mabajahu o hawri e Cherno Diallo salum be hutundiri o dabbi e Cherno Diallo do awu Cherno Diallo do anima bo kon lawol tijangol kanko sa'in matiba e mabajahu lawol tijangol ƴeftingol ko Cheikh Omar Al-Fouti radiyallahu anhu o wiide e Cherno Diallo non de Cherno Diallo ari salum salum tawi mbo wada jihadiji makko be yidi be waddi be hutundiri ko de bi e Cherno Diallo do awuji kadi Cherno Diallo do anima mo kanko on mabajahu lomtinomo ko biddo mako wiyeteno Sa'in Mati Ba on ne jokkino jihaduji di bamma ko wadano di tiagal makko kanko o Sa'in Mati kanko ne ko almube Cherno Diallo jeya kanko ne Cherno e juude Cherno Diallo jepti yorru tijan e juude Cherno Diallo o dañi lijaza mutlaqa woni lijaza wellitaado kala mo yida totta Cherno Diallo totti mo wirdu Cherno Diallo wadi mo mukaddam wadi mo khalifa totti mo lijaza mutlaqa
kambe be ko be jiya ko isaare nabi e nyoru drip hedde kawla e watande ngurna makko non e gino ton kanko Senegal fitnaaji tuba ko be den be ari e be fitna kala jom dental te kanko ko fellano lu jihad dum wadi tuba ko be abinombo dum taxaw eggi Senegal o fati Gambi dum tan sai na wodi e besgo mako wonbe nyoro tonto Senegal na wodi e besgo mako kadi wonbe Banjul Gambia en jaay ben wono be Gambi wiyeto Alhaji Muhammad Amin Ba o woni almami Banjul duubi hewdi ina hen jiya wetelu iliman ba ko noni gadi Banjul duubi hewdi ina hen jiya kadi wetelu Alhaji Wakka Ba ina wetelu Wakka Fatu be ko e besngure Imam Sen Matiba jiya wodi henun heddinobe Senegal tonto nyoro ben hajone fa tabarakallah ebi ton jogi jumaaji mabbe e dude mabbe e zawiyaaji mabbe ebi rewa Allah ina jiya e mukaddame be makko kadi kanko Cherno Muhamadu Jallow wala Cherno Jallow neddo mojjo wiyete on tafsir bubu geey kanko Cherno Jallow so arano Banjul ko e galle on don jippotono ha biddo mako afo Cherno Omar Jallow ko e galle o tafsir bubu geey o hori aduna ko donu jibina e Banjul e bi wiya ko e number 9 dobsin ay beddan do nawi dobsin number 9 on don bedda ko don o tafsir bubu geey hotno ko don Cherno Jallow jippotono so ari Banjul ko don ma meden Cherno Omar Jallow ko di aduna o tafsir bubu geey ne jillondi de Cherno Jallow dem tema ko at-tariha at-tijaniya Cherno Jallow ari mo mukaddam woni mo khalifa tuti mo lijaza al mutlaqa e on galle do Cherno Omar hodi do aduna e Banjul woni galle tafsir bu buge cinnaru meden woni khalifa adido lomtaade o Cherno Omar Jallow woni biddo mako mawdo Alhaji Muhammad Baba Jallow radiyallahu anhu nuddirino dental rewgol Allah e on don galle inira ziyara dental rewgol Allah teddiniri dum jinnaru makko holinodo yaduna e on don galle woni ma meden Cherno Omar Jallow won ziyara o wanno mo ko yitande ujunere e temed e jeenayi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi waɗama duuɓi hewɗi yimɓe ina ɗon renda ina janga Qur'an ina wurtina jamma o e mandude neraɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɗum waɗno ko e yamirore khalifa mako woni khalifa Cherno Omar Jallow woni biddo mako mawdo woni khalifa mako Alhaji Muhammad Baba Jallow ko yamirno ngal dental yo wadete don ina jange Qur'ana ina rewi Allah jurode jinnado hodino do aduna on don galle woni ma meden Cherno Omar radiyallahu an eden tonga do yewtere meden asa goddo so Allah jabi السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.